assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yawo Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowal leydi mone moon foof salminama inde manama e yettode sikala en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe gam humnude aadi hande ko aljuma ina woni 2 lewru février hitande ujunnaje 2024 joni koye jayde leydi Sénégal paɗen jayndeji leydi men e oɗo subaka aljuma hande ne wayno jilloyi ko toon to assemblée nationale arde ko yewti ko e gonka leydi ndi kulhuli jiyaɗi ɗi to banggue dirtingol sumgoji ɗi ƴe puɗɗortoɗen ko jayde le quotidien walla le témoin mbiyen jayde le témoin quotidien nde wayno oɗo subaka hande ari tan ko mbi ko janggo e muɗum e tafede on ɗon commission d' enquête parlementaire jopiɗo loskude ɓeɓe ganduɗa kañumen goni ɓen ɓe conseil constitutionnel ɓe kollitti wondude ko ɗum fijirde ha joni mawɓe woni ko wone waɗede ɗo to banggue dawrugol e on tuma noon sénégal naɓeɓe ga sénégal naɓe lambda namdaɓeɓe kollitti wonde tan ne jogui ɗin kulhuli ɗi ganduɗa ɗi ko on ɗon jeu gam wadde dirtinɗin sumgoji présidentiel e on tuma noon sénégal naɓe hewɓe namdaɓe kabri yidde mumen tan ko yoɗi ɗin sumgoji mbat ene wayno sénégal naɓe jalta ha laaɓa ceede ko yewti e ko fate banggue on ɗon jeu politique walla politicien ɗin konguɗe sifaji kala eɓe jañi hen e nder hello mabɓe tati e nder jani witede le témoin quotidien vox populi kañumne arti hen ɓe mbi ko ɗin sumgoji présidentiel 2024 e oɗo saaha hande kulhuli coynaɗe ɗi to banggue dirtingol ɗin sumgoji won biteɗo professeur Moussa Diaw waɗi alerte manam eri wonde tan so tawi Macky Sall dirtini ɗin sumgoji ne wayno ko kanko tigui ɓurata lorade hen walla tampude hen so tawi on jiiɗi saabu e wiide makko maw lombo hakkude martu e tande nde tawno ɗum ɗon meeɗano yiide nder leydi meɗen Sénégal to banggue dirtingol sumgoji kala e saaha ha tengte sumgoji ko wiyete ha joni présidentiel hormama ko wiyete ko hono on calendrier républicain ko goni makko kanko professeur o ina jaaji e hello nayyi ha jeegom e nder nden jayde vox populi jayde Walf quotidien e kañumne ari konngol e oɗo subaka hande ko ceerno Alassane Sall candidat e ɗin sumgoji présidentiel mbiɗo wonde ɓe jiiɗi tan ko wadde coup d'état constitutionnel manam ɗeɗɗude on ɗon constitution gam dirten ɗin ɗon sumgoji kanko ceerno Alassane Sall noon hollitti wonde tan mo eri wotoɓe mbat hono no Ibrahima Boubacar Keita wanno IBK wotoɓe mbat aussi hono no Alpha Condé wanno toon to dowla Guinée ɗum ɗon woni ko ceerno Alassane Sall wi e oɗo saaha noon omo dari kankone e wiide wonde yo ɗin sumgoji mbat ɗin konngudi makko ne jaaji e hello tati e nder nden jayde groupe Walfadjri le quotidien e oɗo subaka kañumne arti koye toɓɓe kewɗe kono ina hen ɓuuri yajji ɗin sumgoji présidentiel 2024 ɓe mbi tan de ko ɗum inscrutin mo ganduɗa o ko sans suite ko ɗum jeu de mom ɓe mbi ko adi foof ko double nationalité Rose Wardini goto e candidat ji ɗi ina jogui ɗum hono no Karim Wade jogirno ɗum ni Rose Wardini kam ni ko jibinande leydi France kono kadi ina wota ha ɗo toon to leydi France ɗum ɗon woni koɓe kaali hen ɓe mbi noon on ɗon double nationalité hande ina addi namde kono kadi ɗe ngala jaabuwuji coalition Diomaye président kañum ne eri tan ko yo neɗɗo mumen o hokki liberté provisoire Abdoumbo e Mamadou Lamine Thiam walla Lamine Thiam so on jiiɗi kañumen garde ɗin commission ngaji enquête tafaɗi toon to assemblée nationale ko goɗɗi e sifaji ɗi kala ina jaaji e hello jeenayyi e nder nden jayde quotidien le quotidien Sud Quotidien e o subaka ari koye kurhuli on rapport présidentiel 2024 tawi ni rewra ko en article 52 de la constitution leydi men ɓe mbi ko le pari risqué des Benno et du PDS manam so tawi ɗum ɗon ko ɗum hande o jeu wiyete ko ɗum jeu jogorɗo ɓittude walla faɗande ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni Benno Bokk Yakar e PDS kono ɗum koɓe garti e laɓɓingol fate on ɗon fannu Ndiogou Sarr tawi ko enseignant chercheur mbo droit public toon to université Cheikh Anta Diop de Dakar ina yanñi hen so tawi noon caggal ɓeeto makko o holliti wonde so tawi ɗum laatima ene wayno Benno e PDS kam ɗo payɗo ala ndiyam l'observateur e oɗo subaka kañumne ari koye on ɗon manœuvre woni tan yiilade dirtini ɗin sumgoji présidentiel ɓe mbi ko on joue avec le feu manam yimɓe gon koye fijirde jeygue oɗo saaha crise institutionnelle ene faadi Sénégal kono kadi ko yewti e kulhuli mawɗi conséquence to banggue politique et social foof de so tawi ɗin sumgoji mbaɗani Sénégal ne wayno daɗata e ɗin ɗon fannuji ɗum woni koɓe gone famminde Aliou Ndiaye e Moundiaye Cissé e Birane Seck foof en e oɗo saaha hande ko wabiɓe caggal pelle e société civile nana mbaɗa alerte manam nde nentina ɓe garti noon e ko yewti on ɗon e ko fati banggue on agitation suspecte to banggue politique et médiation nderderi on ɗon jeu trouble mbo alliance pour la république foof en jaynen koɓe ene jañi hen e hello mumen tati ha joyyi e nder nden jayde
groupe Futur Média jayde info yo subaka ari koye kaso tonto Cap Manuel Bassirou Diomaye Faye ɓe mbitande ko waɗama isolé manam joñama sababu o noon ne wayno on ɗon joom coalition Bassirou Diomaye Faye président ene wayno tan wattata hebde visite woni jilluji ko talata e alarba kono kadi suudu makko waɗama ha joni lincitama ƴeewe beelala ko mofti toon kono ni ɓe jogui kulhuli kadi to banggue ñamde nde o ñamata nde ɗum noon ko alerte mo ganduɗa coalition makko waɗi saabu wiide wonde tan laamu ngu wonko woni e yidde wadde on ɗon candidat moɓe mbi kañum woni favori ɗin sumgoji présidentiel ɗin konnguli ne jaaji hello tati e nder nden jayde witende info Rewmi quotidien arti hen waɗi ko natal makko kanko Bassirou Diomaye Faye condition makko to banggue ngal ɗon nangal walla ni on détention toon to Cap Manuel ɓe mbi ko Diomaye Faye oɗo saaha hande de ko laamu ngu kañum fanni gonka makko ɓeydi fadde toon to kaso ɓe linciti suudu makko kono kadi ɓe kolliti wonde ni yimɓe makko ɓene kuuli hay ñamde makko nde nde ɓen ɗon gaddantamo ɓe jogui hen kulhuli no fewi e on tuma noon ɓe erima laamu leydi Sénégal walla ni ɓe gandini wonde kala ko wawi hebde on ɗon candidat ko kamɓe tekkirondi ɗin konnguli kala ne jaaji e hella mabɓe tati nden nden jandi witende Rewmi quotidien Dakar Times e oɗo subaka ari koye cadre unitaire de l'islam au Sénégal woni QDIS ɓen ɗon ɓe garti koye mémorandum woni nden deftere nde ganduɗa nde ko deftere nde ɓe dokki candidat ɗi nde ciifata hen ko yewti e yaade e jaam e ɗin sumgoji jaɓa e jaam e ɗin résultat ji e on tuma noon kadi dutto gurda e jaam ñibna jaam e nder leydi ndi saabi noon janankoɓe mbi e ngol bindol olol ko les sénégalais veulent la paix sénégal naɓe jiiɗi ko jaam tawi noon foof ina yaaji e ko yewti on ɗon cadre unitaire de l'islam au Sénégal woni QDIS no dardi e nden ɗeɗen noon golle kono kadi e yidde Sénégal jaam duumo ko adi kono kadi e nder ɗin sumgoji hani e ko wattidi jayde losole gendiri nde ari koye jangde kono kadi e heblo woni enseignement et formation la police renforcée manam tan nden jangde e gon heblo police leydi Sénégal heeɓi école aji heeɓi kaɓirɗe kono kadi nana tigui heble no hannirta ni tawi rewɗa ɗon ko jagoto tambiɗo gueɗe kisal nden ko leydi Sénégal maître Sidi Kaba ɗin konnguli ne jaaji hello sappo e goho e nder nden jayde losole goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko on ɗon autoroute Mbour Kaolack tronçon mo ganduɗa o ko accès toon to nokkuji tokosi guure goɗɗe ganduɗa ɗe koto banggue Thiadiaye hay ko nandi hen ene wayno tan oɗo saaha ɓe mbi ko udditama e circulation tawi ko ɗum gratuit gam tigui ɗen ɗon golle ɓuura yarude yesso no hannirta ni jayde libération nden ari koye révélation e ɗon enquête mo ganduɗa onon détournement to banggue goho piccal diga sappo e jeegom milliard e copreji CFA on ɗon fortune capital SA ko gollorde nde jeynom yarah muɗum mo ganduɗa kam woni Abdoulaye Elimane Dia Kaladio janenkoɓe gaari tan wi holtan noɓen ɓe ganduɗa kañumen goni yimɓe ciiɓi gunɗon ngaalu on ɗon yarah muɗum Kaladio e nder banque makko ɓe mbi tan de koɗo leeli o sellani kanko mawɗo on ɗon groupe ha on ɗon rafini nawtimo mbiyen lakara walla ni mbiyen manam nawtimo walla ni nawtimo joomi ko tan mbiyen e on tuma noon ko ɗon ɓen ɗon wonnoɓe directeur uji woni ATRA e on ɗon tengte directeur ATRA o siiɓi hen ko tolni e 550 piccal 5 million e kaali seva e on ɗon compte filial jooɗiɗo toon to NCA banque goɗɗum kadi koɓe mbi on ɗon man financiére mo ganduɗa waɗnoma versé toon to SRT tawi ni on ɗon kadi ñiiɓi ko toon to villa gon toon to cité CDC toon to Bambilor waɗa détourné e on tuma noon détail on ɗon carnage financier woni ko tolni e goho piccal ndiga sappo e jeegom milliard plutôt e kalis meɗen CFA tawi ɓen ciiɓi koye ngaalu on ɗon kalajo mo ganduɗa ɗo leeli ɗo sellani on rafini accanoma haw hooti e joomi ko ɓen noon tumaɓe hen ɓe kala nana e juuɗe dariɓe leydi Sénégal e oɗo saaha jayde sport walla tribune sport e oɗo subaka ari wi ko caggal élimination Sénégal tawi ko Côte d'Ivoire élimini ɓe on ɗon kan ɓe mbi kolo Sénégal de ina woɗɗi ummade e on ɗon kan kono yo hakkillaji ndeej baroɗe garti nam kono noon ɓe mbi ko Issa Sy arbitre central Nouha Bangoura e Djibril Camara ma mbaɗ assisté hannde on ɗon ma mbaɗan assisté CAF match Nigéria e Angola manam kamɓe gonata officier on ɗon match Issa Sy gorko mo jum ɗin konnguli ne tawe hello jeeɗiɗi nden nden jandi witende tribune sport goɗɗum ko tawete hen ko duel entre les deux outsiders e oɗo kan woni République démocratique du Congo kam e Guinée équatoriale jayde stade quotidien oɗo subaka ne wayno ari koye sélectionnaire Aliou Cissé expert walla expertise no mbiri expertise locale jiɗɗen wiide ɓe mbi tan de ha hande ko mbaɗi ko namdal beele
ma wod garɗo walla ni ɗo e Afrique ma wod baɗɗo hono ko Aliou Cissé waɗi ko tawi on ɗon koye leydi muɗum jeeya eɓe garte famminde wonde e chronique manɗa kan woni Abdoulaye Diaw e toon to RFM kollirde wonde so tawi Aliou Cissé wawi ƴettude pellital yaltude équipe nationale du Sénégal holtan poɗɗo o lomtademo tengti ɗum ko awi hakkillaji jour uji ɗi woni on complicité hoolare nde wonde hakkude makko e ɓen ɗon kono kadi respect gonɗo ɗon o wi noon so tawi Pape Thiaw ari ene wayno kañum e staff muɗum kala ma dañ caɗele rentinde hakkillaji ɗin ɗon jour uji e o saaha noon kanko koring Abdoulaye Diaw omo yaaji hen e nder hello mabɓe jeeɗiɗi e nder nden jandi wiyetede stade quotidien ko ɗo guddirten robine men jande jeewoɗo subaka hande joni joni guddirten ko rogere men wattindinde rogere men wattindinde oɗo subakal juma ene wayno guddirten ko namdal e ko yewte jande stade ko dawri ko gila Sénégal waɗa éliminé ene wayno débat sérieux soit to waɗede posé tengti ɗo haallaji jalti wonde Aliou Cissé yo accu walla yo continue ɗo hande woni ko mbaɗɗen namdal e fanno ononne les internautes surtout suivoɓe yeeɓoɓe Ayaw Piindi TV surtout to banggue commentaire amen jiiɗi andude ononne hol miijo moon e darde Aliou Cissé équipe o beele o jokkat e oɗo saaha mo gonɗen caggal élimination précoce 8e de finale walla ala ko goɗɗo arata namdal ngal woni so tawi Aliou Cissé hande ɓami pellital acci walla fédération ɓami pellital riwimo mbiyen waɗimo limogé hol poɗɗo addede namde ɗe nani goho beele ko Oumar Daf ɗiɗi beele ko Pape Thiaw tati beele ko Habib Beye nayyi beele ko Hervé Renard mo ganduɗa ina ɓooyi ƴamde équipe nationale du Sénégal ɗeɗo inde nayyi kala noon ene garta e oɗo saaha lomto Aliou Cissé ononne ɓiɓɓe Sénégal naaɓe supportuɓe équipe nationale du Sénégal wonɓe nder leydi jeeyaɓe Sénégal bien sûr eɓe jeeyaka e Sénégal holno jiiruɗon ngal ɗon namdal ne jeese moɗon min dokkon ɗum mbawon andinde so Allahu lamɗo jaaɓi min ganda moni foof position muɗum saabu ononne konngudi muɗon en cohla e ko yewti équipe nationale du Sénégal o mbiɗen ko Aliou Cissé so tawi acci walla accinama namdal ngal ko ni way goho beele ko Oumar Daf lomtotomo walla ko Pape Thiaw walla ko Habib Beye walla ko Hervé Renard ɓoyɗo ƴamde équipe nationale du Sénégal ngal namdal min gacci toon ɗon kadi min mbaynorto min mbiyon aljuma moubarak to caméra ko Djiby Dieng montage Ali Fall yo en gone jaam